Sappa ko Aliou yaari toon. On iway toon min non. Mi wolanta on fenande ɗo ko mi wata on waɗande. Bon mon on iway toon. Ko fop non. O iway toon. Ah. Waali waɗi. O iway toon. Déjà min mi yehi. Aliou geri ko mum kon. Aw. Miijitee ɗo. Aliou geri ko mum kon, kono kumpay kun. Mi haalata fus. A Lamarana no haɓɓi tun e kumpay kun. Mi annda. Amin mi heɓi jam. Min piyon gooto nga jooni on jaɓan lan jaɓana. On min o gorko o mo ati ɗon ko mon ɗo tambiti ɗon wa comme si c'était ko ɓiɗɗo mo Aliou, Aliou gooto. Min mo welana few. Miɗo faamu ma, miɗo faamu ma. Mais min Dumbuya. E si min ndaari Aliou, ko woni waɗde kon, Aliou ni, min tigi o mankay la respect. Ka suudu ɗon. Si mi yewtidi e jiwun kon, o hollalan kuuɗe, jalousie ji, nawliguuji, anndale min. E Lamarana, ko mi ɓannitiri mo ko fii Allah. Kanko kadi ko mi acceptiri mo ko fii Allah. Kala ko mi waɗi ko fii Allah. Si tawi noon kanko mo waɗi ka hakkille makko, e goɗɗum no wondi lan e Lamarana, ko kanko miiji ɗum. Mais mi faami a wowlino ado hannde, a wowli, a wowtike, a wowli, a wowtike. Mais mi ɓurtay kadi wattande yiɗa. Parce que mo yiɗama, alaa ko ɓannitɗa. Ma ɓanni. Non, min mi faami. Ko ma. On ko goonga. Parce que ɗum ɗon, e haade mo yiɗama. Parce que ma ko bonnugo bonheur mo on o faala. Parce que ma so yii mo waɗde jalousie gon ɗon. Alaa ni ko ngalaa mo waɗande. Parce que si ko conci, ɗo soodande mo. Si ko ñaamete, ɗum ɗon piiji ɗin 9 e 10. Ay téléphone ko no walli mo haa hoyɗi. Tawa alaa ko waɗa sina bonnugo bonheur mo on. Parce que ma o wii ko onon faalno, kanka o inni ko ma on ɗon, ko ma bee. Taw ɗum ɗon mi faamaali. Min ko mi haalanta on, yo watta hila e makko, fota. Wondugol e makko ɗo. Yunusa. Yunusa. Mi yewte ɗo haala. Naam. Woto ɓe wiya faire du bien ou du mal à son prochain, tu le fais à toi-même. Oui. Kala ko waawɗa waɗde, fais-le tant que tu peux. Ouais. Kala kadi ka waawata, ne le fais pas. Ouais. E sa ndaari, mawɓe men ɓe wiya, kala ko men inni yo waɗu, waɗe. Mais kala ko yiwɗo men mawɗo mon on meɗe waɗa, hay si on waɗaaka. Hay si on waɗaaka. Woto ɓe wiya, tout ce que vous nous voyez faire, nous, vos parents, c'est que ne le faites pas. Mais tout ce qu'on vous dit de faire, faites ça. Ouais. Donc, min ko minatama, reste tranquille, garde ton sang-froid, laisse-le. Silumu no woniri non, o wayra non, parce que en fof ko en fof, kono fof kadi na fof. D'accord? Haɗu ɗo, min ɗo mo accidanno e makko, min o yedde. Parce que min mi ɗa gayno golle ma ɗe. Mi ara ɓe yawtawana. Awa, awa. Premier wowɗo, ngara ko ñama ko leydi waɗde. Anndi koye ma ɗum ɗon mi yara, nani? Merci, nani? En kikki de. Hajja ma juula, ndaari ñande o sadaka. Ko ceerno en jeri ɗon. Ngu teewu, ɓe hirsi ngu teewu fof. Ɓe naɓi. Ɓe ronkana jama on. Min mi huli ceerno en ɓe. Mi taw sendel mo mi yaha. He. Mi yafti. Ko ɗum min mi ɗaɓɓituma toon, han mi yaani ma. Mi yafti. He? Min mi nganɗi nde ñande. An a heɓuno ɗon ñiiri? E abbere. He? Yes. He. Ɓe min mi huli ɓe ko hawɗo men ɗo hannde. Hey, e abbere. E abbere. He? Nda, mi ombi undu kanko, ombi no tudde mi anndi ko mi yalti mi ari. Pellet ɗum. Eɓe murta ɓe ñaama. Ɗum ɗon ko pellet on mbay ɗum ɗum. Enen noon hajja ma juula. Mi faala ya ñawlan ɗum mbuuɗi sewo. He, dey, ɓen ɗo ko ɓe nawɗo mi waali. Mi faala yaade ko Konakiri, ka jiw nganko. Mi annda ko honno jannde makko nde woniri ɗo. Mi noddi téléphone han ronki, wiɗɗa ɓen neldam. Alaa feƴƴude. Yollan jooni ɗo fawi Allah. Awa ɗum ɗo satti ɗum. Ay. Ko maali mi yaha, mi tawa kunji mum. Konakiri ɗo. Kono mi jogaaki few. Nokku gootu mi jooɗi. Ha mi annda kono mi gaɗi ka ɗum ɗo. Ta koye daari nokku ko kadi. Kono mi nganndu mi alaa. Kono anndi ka hoɗo ɗo yawgol ɗo ukko e yimɓe ɓe. Ñawlan, ñawlan. Wallahi mbawi sa joggi mi junete. Kono mi mara. Mi anndi ɗum ɗo. Mina anndi ɗum ɗo. Pellet tawa ɗum. A defaani ga ko ñawa? E fus mi defa ko wettuno baali goro mi ƴakkaali. Foti wallahi. Me no get money o. No come fit say me na me domot. Me na granny. You na young girl. I can't tell me say let me give money for trust you. For whose reason? Hajja ma juula, anndi noon min mi nantaa ɗum. Ɗum noon, my business dande. Ko money ya me. You tell me say I no get money. Me na sick woman. I no well. Hajja ma juula, ɗa anndi noon min ɗi haalaaji ɗo mi nantaa ɗum. To the business dande. Come on, please. Go before. Young girl like you no get body. Ah, min ga ngal ɗi leela. My business dande. Go to them. Go other side. Haalanan ka Pular ko mi nanta. I no dey hear Pular. Mi jeejima. I no dey hear. But I dey na dey tell you. Wetin you wan learn talk? A to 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 ko. I go talk other one. Ami yaw na. En ɗo goro ma ko. Tutande. Jooni mi yehi. Allah do afiya nan. Amin. Good luck, yeah. Aliou, aujourd'hui c'est dimanche. Tawi mami profita yewten seeɗa quoi. Sabu noon spéculation ji woni waɗde ala suudu wa. Enen ɗo ko en tato woni ɗo hannde. Mais a yaa photo noon photo. Ɗum woni arde woni wonko so tawi vexima, aray vraiment désolé. Mais mi faalama anndinde fiancé ma ɗo kanko Lamarana. Mi wata woni mbiyaati. Tu m'excuses du terme. Wonugol copine ɗo. O ɗo lan considéré mo to wata wonde ɓinngu am. O wata wonde kadi si ɗum. Donc, haala no wayi wa hottollo. Si ɓenndu ari a waɗaali hayre hoore mum ñoɓɓinɗa, ɓenndu ɗum si ari naɓay. Ko noon haala wayi. E kadi noon, min naami on neɗɗo wiyoowo dabbude haala ko balɗe tati. Kala mo nanɗaa no woola ɗin haalaaji, ko haa ɗen hara mo innayɗo kañum hersa, tant mieux. Mais min éducation am on permettata la. Ok? Mais no sattude an si ni ɗaɓɓito. No sattude an si ni anne Lamarana hara chaque fois ko dispute watta hakkunde mo, finalement woni ko tawata wala na wonana. Donc, c'est ɗum ma yewtidan en an gon kon ya faamu. An e oɗon fota kala fof ko numiraaɓe arde wonduɗo. Sila mari o wani no kor. Sila mari billahi tan kadi no korani. Añanta gooto e mum. Donc ɗum min notte ɓeydo miren quoi. Mi nani on tesɗo. Laurana so min woni ɗa haarani ɓen. Titi ko jalousie ko woni waɗde. Wallahi, min ɗanamo. A jawantama ma. Mais aɗa wawi kadi jalousie lan min kadi. Bon, mais onon on, je n'ai jamais dit que anne onon e makko ɗon watodiri. Donc, mi wawata kadi wiide ɗum. Parce que ko waɗan ɗon men kon ɗo, min nay ko men ɗum waɗan ɗo. Namo ɓe wawata waɗde ɗum. Oui, donc, non, non, wala, si min gon, wala makko e ɗum woni. Jamais. Mi haalta kadi, na anndi le kadi na ɗum woni hakkundeji ma. Oui. Donc, ɗum ɗon, ne vous inquiétez pas sur ɗum ɗon. Bon, la mooli, mo protégé. Ko eyi noon, si mi rewti kadi ka village fof, ara ɗon dal no waali kadi. Ela, ela, non. Ko juste ko en faamude. Anndi si en yewtaade en faamude tan. Min kadi ko mi wala ma ko juste ko ya anndu, il faut que tu n'aies pas de d'illusion là dans ta tête. Ça passe quoi, c'est voilà. Awa, no faano so tawi wonta ella, an e Lamarana, hannde yalten ndaare, en mbaali o resto. Ƴetten hay so sandwich gooto, après, mbaaren quoi, non? Sinon, so njay ko laawol ka, parce que ɓay taximan ɓe ɓen ɗo, hiɓe satti fii moƴƴa non. Moƴƴa non, ko karanayi e mi anndiri ɗo, ɓay ɗa anndi Conakry on, enen Conakry na fiya non. Onon ni, onon kadi hewta e ñande ko anndi koɗo. Onon seeɗa seeɗa, areɗa jooni nan takude ko mon ɗo tun. Kono wonta haa wona takan kadi. Ay, menen kadi tawi ko ni, ɓutti takano kono jooni. Wona tan mi noddirma ɗo. Parce que ko Ko mi noddirma ɗo, ko fii ɓeyditangol ma seeɗa. E honɗum? No gasa hiɗa yiide goɗɗi, no gasa goɗɗi ɗa alaa yiide. Ko honɗum ɗi? Jooni noon, ɗi min ko mi sikki an alaa yiide, ko ɗi ɗum mi faalma ɓeyditande fii yo timmu. Parce que anndi ma jiwo e gorko ɗo. No ɓurdi hacce. Ha, fof ko fof ko non fof fotata. Jiwo e gorko na gootum non. Ko fii fiancé ma, Ali. Mi faala ma yewtude. Parce que min hiɗa yiide piiji, e on fiançailles mon non, min mino compliquani lan seeɗa. Wano on non, minata ma de, mi haɓidu wattangol dila. Parce que ko fiancé ma koy. Parce que ko ɗo yiiduɗen en fof men. A faami? Mais ko minata ma, ɓe a ɓeydu wattungo hila foto wona seeɗa. Ok. Parce que a ɓannita, an kadi ɓannituɗaa mo takko ma. Ko noon woni. Ka. O fayda ko sens on fof noon, ko sabu ɗum mi noddiran ma. Parce que ɓayta déplace gol ngo hino ɓolɗi. Ok, mi nani ko wiɗa kon, vraiment, merci. Parce que min ɗum ɗo weli lan ko taw kon a déplace an, adduɗa lan hanko ma, haalanɗa lan ɗum ɗo. Parce que suko suudu non, nan anndi haala kadi memminato. Parce que nan anndi ɗum ɗon, mo fiddi moƴƴano ɗum ɗon nan anndi moƴƴano. Kono ɓay nan fini mi weltike moƴƴano ko waajiɗa lan kon. Prochainement mi daaray yeeso. Ok, min ɗo ko woni haalirande ɗum ɗo, parce que na yiya goɗɗo no jalousa. Oya. Mi anndi. Mo jalousa mo piiwoyi. Ko tawata min mo alaa supportude. Ko ɗum fayda ɗe balɗe mi alaa yaade. E min ɗum ɗon no mettude lan, kono a mi alaa feere. Min mi, ko min haalduno ko hari ko grand joma on ko 2 semaines petto watta. On 2 semaines ɗon, an anndi ayi, yeeyi mi ko yaata mois, a faami? Yo, woni fayda 2 mois fof. Kono min, mi yewtida e makko, si mi wottida e jum, mi yewtida e makko. Kono an anndi noon kadi, si mi yewtida e makko, ko haala min minoyto, kono ɓay min ko e hoore am, mi muñoto fof. Ko min tama dow ko ya ɓeydu watta hula, parce que ko a won tumbo. Faami, oɗa no yeeso, oɗa no ɓaawo. Ay, ko a won tumbo. Hannde kadi hiɓe kutaade, comme si ɗuma so tawi tew bugaama. Ay ka. Jooni, sinon, mamma ko suudu peut-être non, seeɗa ba. Hannde ila nelda ga. Jooni, amma mi ƴetta ñulle ɗe. Oh, ma en ɗo. Aliou, ko anngal hakkil woni golle. Min Dumbuya. Si mi ndaari Aliou, ko woni waɗde kon, Aliou ni, min tigi o mankay la respect. Ka suudu ɗon. Si mi yewtidi e jiwun kun, o hollanan kuuɗe, jalousie ji, nawliiguuji, anndale min. Lamarana, ko mi ɓannitiri mo ko fii Allah. Kanko kadi, ko mi acceptiri mo ko fii Allah. Kala ko mi waɗi ko fii Allah. Si tawi noon kanko mo waɗi ka hakkille makko, goɗɗum no wondi lan e Lamarana, ko kanko miijii ɗum. Ça va. Ok. Mama kay. Mi konkino naane kono. Ko nder gam nonaade. Ko fii o séjour am nun kam. Kon kay. Programme mo mi yarnono fii mum. O essayi quoi. Donc, ɗo mi fois ko wallore dans 2 semaines encore. Programme o échoui, c'est-à-dire, pas mal. Ko programme noon ko mi yarani ɗon duuɓi ɗiɗi o. E ɓe mbi mi wawata hettade e nder o semaine. Nanire noon kay position. Andi Aliou, andi Aliou, ici c'est la capitale. Ɗo wata wonde waka meɗen. Min depuis que tu es là, mi ala yiide ko wonɗa waɗde. Ɓaynaade seni. Je te vois tout le temps au salon, tout le temps au salon. Et tout le temps, c'est des querelles entre toi et ta fiancée. Donc, je comprends pas. Et au-delà de tout ça là, Mimi, je suis là en train de t'encourager à faire ceci. Parce que si tawi Bon, tu m'excuses du terme, min mi woni ɗo en tant que frère, tawata je te dis pas la vérité, haray je t'aime pas. O foti si ɗa yiɗi goɗɗo, wowla mo ko nafata mo. Et en te voyant apparemment, ɗa nandani lan genre neɗɗo marɗo goɗɗum ka hoore mum, mais tu ne veux pas faire sortir ça. Et pourtant, c'est pas comme ça. Qu'est-ce qui ne va pas réellement? C'est pas le fait de t'accepter ici. Min miɗo waawi jaɓude min, ok, reste chez toi. Mais e hoore honɗum wonata ɗo? E ɗo woni, mi wonno bac kon, min e makko fof waɗduno bac. Ɗum o fof on jaɓi. Voilà, mi heɓaano taw. E nan faala artude ka Conakry ga. Mi wontira ga. Ok. Nan ƴettuno, ɗa ƴeewi noon nafko yamen ngo toon. Aɓe inda ngo fin. Parce que ga jannde nden ga et tout, bon, no waawi wonde différent. Ko ɗum wasi miɗo batti ɗo. Mais suudu lannitaaka, ɓe nila mi habba o semaine ɗo, deuxième semaine o, hara ɓe gayni kaaruji goo toon, mi hootira toon. Ok. Ɗum ɗon fof na problème. Déjà ko wonɗa ko mi nani mi jaɓi. Mi accepti kadi wongol. Bakka ma won ɗum. Mais sa yi miɗo wolde ɗum, c'est parce que mi yiyaani ko wonɗa waɗde, ko min tigi wowlani ɗum lamaraama. Mais bon, no gasa hen hakkille ma yahay ko bonki gañanaandi noon. Donc, voilà. Yeggutu. Du coup, paykun an kun aroyay ɗo jooni. So ari, e aynanay lammo tun. Mi faala waala ɗum. So ari ɗo, waɗan premier o, non? Ah. Ok. Moi, je suis dans la chambre. Thank you. Fiancé ma, on non, on yewti. Ɓay hari ko innan ɗo, hannde fiancé o ɗi ñawla. Ah, ko so ari ɗon, non. Goonga ko ɓennata ko haajino ka luumo, kono on anndaa, mo anndaa, anndaa. Ɗin ka toon ma, si Allah jaɓi. Ɗin Allah kay nan faalaama lan suudu. Ye. Mi ɓuttini woosinan ko e ko deeke mi arti ko suudu. Hakkunde ñalla mi ɓuttini ko. Si koto Dumbuya no diila, no luuɓi, luuɓa, no toowi joli, nene anndi ko ɗum ɗin haalaaji tun haalantan mi. Na o sonna min seeɗa. Habbe tumi sifano on. Na heɗi yo. Wala, ko ɗin non woni waddude min. Na yo on sonna lin sere. On si sonni la ñaamete ko problème. On kala ko e si paso jonni la fiyawol ko école. Hakkunde Allah no. O wone. Kanko mo mari tun ko o wone. Yo yaw. Yo accanan ko yimɓe ɗon. E nene, onon tigiri ɗon anndi. Na si ɗo marɗe nga sabu min na o mi e takko. Mi heɓi sabu mi ari Conakry, mi janngu. E billa awa, ko ɗum ɗon, ko bonnangol lan o faala. Awa, ayi, awa yino ko bonnangol lan o faala. Sinano bonnangol lan. Ko moƴƴani lan kon, mo duwano weltorgol ɗum. Kono mi anndi ɗum ɗo na boneran o yiɗo, yiɗa moƴƴeran nden few. Ene ko fiya ɗon o yiɗitanto lan. Et puis wonde kadi sinan ko sambre. O yi'e mo jokkita. Ma sina o haali ni. Oy, min, mi antu, min mi ronkidi e fii makko. Yo woto na, yo accanan ɗo, yo ɗaɓɓu ko yaara. So walla Allah, hakkunde Allah mi tawte on neeɓata. Ayo, na wuli koto koto ɗum ɓeera ɗo lan. Nene na fii ko yiɗi lan ko ɗum non kadi, mo ñiima. Mi nani. Awa. Nodde mo de, nodde mo yo woto ko wiwi ɗon. Yo, mi ronki, mi ronki ñande o haala wayante. Wallahi mi ronki kof. Awa. Gasi jooni an abbi appel mo, o noddito yolla. Awa. Oh. Ñande o haala ne en. Wa en. Billa mi susta fofude kadi fa. Yo. Mi wotani min mi wote fulo wa mekke no. An non a neeɓi argol Lagos. Ah, mi neeɓi. Min si mi ari kam, ko foti. Yo, min tan ari. Mo waɗani mo ɗum. Billahi. Ko ɗum hatta ɓiya ka nene dow to. Parce que a yehi toon ñooña. Kadi, ka men ga, ko ɗum. Awa. Ko jam addi ɗan wona tan. Awa. Jemma kam hewti, mi jaɓaano yewten piiji goono toon. Awa. Mais ɗo hewti kam yewta.